o yecci kanko qissa maako ni o wi yaake feere o ɗo waɗa dabare ni nga o heɓa no o yaha o ñaamira haa goɗɗo tan o wiya ko o ƴamtoto ko no irim ko nandi banni ngam a kettalakaako wala ko o ñaama. woodi yimɓe ɗon ɓe mbiyanno ahlu suffa yimɓe dankino haa julurde annabijo sallllahu alayhi wa sallam talaka en gonanno toon. to Abu Hurayra ɗo o filli hadiseji ɗuɗɗi ɓe ɗon luuri haa inde maako be konngudi ɗuɗɗi noy inde maako kam Abdurrahman na Abdullahi na noy inde maako. to Abu Hurayra ɗo ka ɗum soomore maako. arab en ɗo mara ko wiyete inde be ko wiyete soomore be ko wiyete jammore. inde kam to a innan ɓikkoye ma suftu haa nder inde abduje ɗo a inda kanje on ɓurdi abdu kaza abdu kaza abdu kaza ɗo kanje on ɓurdi. nden to kanje man ɓe keɓaaki wato Abdullah Abdurrahman Abdulmalik Abduljabbar masala wato kanje man ɗo kanje on ɓurdi. to laatake noon man heɓaaki bo a waɗa inde annabo en a waɗa inde ɓikkoye ma. to na noon bo inde sahabo en to ɗo on ɓurdi haa inde ko inde ɓikkoye annabijo sallllahu alayhi wa sallam to ɗo on ɓurdi haa inde. ko wiyete soomore bo arab en mbi hunde nde fuɗɗiri be baaba wayne ko daada wayne ko ɓii wayne kanjum wiyete soomore. na bana haa men yimɓe annda goɗɗo wara wiya oustaz am mi waɗi inde ɓinngel am ka Abdoullahi somanammo le waddule soomore ɗo o yiɗi a waddanamo inde irim inde ɗe ɓe mbatta zamanu jonta wato Sharif Nabil Najib irim ɗo kanjum on o wiyata soomore. to ma bo somanammo ɗo kanko ko a wimo Abdoullahi Abdourahman ni o wiya ustaz somani ammo Abdourahman na noon ɗo ka pat inde. soomore kam se fuɗɗira be baaba wayne ko daada wayne ko ɓii wayne ɗo woni soomore. ummu fulan abu fulan ibnu fulan bana ibnu Abbas en jangata ɗo Abdullah ibnu Abbas ɗo ibnu Abbas ɗo ɗum soomore maako. bana ibnu Umar ɗum soomore maako. bana Abu Hurayra ɗo ɗum soomore maako. bana ummu Kulthum ɗum soomore maako. to fuɗɗiri be abu ko ummu ko ibnu ɗo wiyete soomore. e ko woni jammore bo inde nde hollata mangtore ko ñingore. to a ewnide ɗo mangtan goɗɗo ɗum mangtore on. bana en mbi Najib Sharif ɗo Najib cuɓaɗo cuftaɗo Sharif tedduɗo. to banni man ɗo wiyete jammore. yaake feere bo inde man nde laatan nde hallunde. en ɗon nana arab en ɗo inda harbu inde goɗɗo to ɗo ɗum jammore amma nde ñiddunde kadi. to ni on arab en cendi ɗum inde ismun be wa kunyatun wa lagabun banni. to ismun wa kunyatun wa lagabun inde man ɗo kanjum on wiyete inde e soomore e jammore. amma bana jonta ha zamanu men ɗo ɓe gartiri inde man ha cinéma ɓe kosata ɗe ha filmeji ha toon ɓe nanata inde feere na ɗum inde arabinkoje sam na ɗum inde islama sam ɓe kosa e mbaɗana ɓikkoyji maɓɓe. feere bo ɓe ɗo tamma inde to timmiri be ta marbuta ni ɗum inde debbo. inde to timmiri be ta marbuta en mbiyata ta sakeri. feere bo ɗon banni se ɓe mbiya inde ɓinngel Shajariya Nahariya Layliya wato kamɓe ka to timmiri be ta marbuta ni ɗum inde debbo tan. to irin ɗum ka pat modiɓɓe ka annda ɗum modiɓɓe ka ko anndi on mi yecci on ɗo inde fuɗɗirde abduje ɗo
laafeteeɗe haa innde Allah be innde annabo en be innde sahabo en be innde ɓikkoye annabiijo innde rewɓe annabiijo ɗo on woni innde haa islama ta a waɗanan ɓinngel ma ka suftu kanje on a waɗa ɓurante waɗugo hanan rannan irim ko nandi banni ɓe on ɓe ngari haa islama to o wiyata abu hurayra ɗo ɓe mbi ɗum somore maako radiallahu anhu allah yerdomo ko jaɓi haa annabijo sallllahu alayhi wa sallam annahu qala o wi salasatun himɓe tato la yukallimuhum llahu allah wolwantaɓe bolle belɗe ko allah wolwantaɓe sam faw faw yawmal qiyamati ñande dargal wala yanzuru ilayhim o laarataɓe darɗe ɗe hinna e ko o laarataɓe sam wala yuzakkihim o senataɓe to ɓe cenaka ha dargal ɗo bona ɓe dillan yiite wala hum adabun yangada ɗo wodani ɓe alimun nawnaka en bolwi ko ɗuuɗi en mbi adabu ha alqur'anu kullu adabin fihi fattadibu illa biwali yashhad fa dhaka darbu kala kalima adabu wari ha alqur'an pat mana man yangada yiite se gotol wari ha suratu nuri waliyashhad adabahuma ta'ifatum min almuminin ha ton kamɓe mbi ɗum ɓocci on kanjum on wiyete adab man ha ton walahum adabun alim yangada nawnaka ɗo wodani ɓe kamɓe ngoni rajulun halafa ala sil'atin lagad utiya biha akthara mimma uti goɗɗo on o wari o kasi hunde ha luumo se o wari o huni o wi wallahi o soodi nde ni je hunayere nde o huni o wi o soodi nde ni ɗo ɓuri no o soodi nde waɗay noon amma o huni o wi o soodi nde kaza wa huwa kadibun alhal bo o fewan o go'o ha nder yimɓe ɓe allah laarata wolwanta senataɓe ɗiɗaɓo man rajulun be gorko halafa o huni ala yaminin dow hunayere kadibatin laatinde fewre bada al asri ɓaawo asira wato ɓaawo asira ɗo ɓe mbaɗan ɗum litaglis ɓe mbiyata ngam ñaɗɗingo ha kuje kunayeje to ɓe mbaɗi ɗum ɓaawo asira en andi asira kanjum woni assalatul wusta to hunayere man ukkama ɓaawo man ɗo ɓurata ñaaɗugo bana waɗugo hunayere man ha juulurde litaglis bana waɗirgo hunayere man be alqur'an ɗo pat litaglis wato ngam ñaɗɗingo o hunake hunayere nde fewre ɓaawo asira liyaktatia biha malam ri'in ngam o ta'ira be maare jawdi goɗɗo julɗo wato ngam o jamba liyaktatia biha malam ri'in be ngam o ta'ira be maare jawdi julɗo muslimin jawdi neɗɗo muslimin julɗo wa rajul be gorko mana o haɗi fabla malihi luttuɗum jawdi maako haɗugo luttuɗum jawdi luttuɗum ndiyam to a hutiniran ha saare ma ko luttata ɗo ta a ɗawa himɓe amma to deedey haaje ma dagi a haɗa to deedey haaje ma min andi no kuje kutinirteɗe pat haɗatake wa yamnauna almaun wari banni to o haɗi wato kanjum ɓe mbiyata hal fil mali wajibun gayra zaka ha jawdi ka useni to a itti zakka ka won hunde feere bo wajibina woɓɓe feere mbiɗon je a hokkata julɓe nonnoon je lutti fablu man ha junngo ma a hokkata julɓe ɗo woɗɓe bo mbi kay ɗo ka wiyatake wajib kanjum ka ɗum mbiyete ɗum sadaka nonnoon to a yiɗi on a hokka donc holli ko a hutiniri ha jawdi ko ha ndiyam ko ha hunde hutinirtende bana yiite masalan ɗum pat a haɗata ɗum goɗɗo luttuɗum man ɗo to a haɗi ɗum kadi a nasti ha nder himɓe ɓeeɗo ha nder himɓe ɓe Allah
wolwanta larata ila akhiri fayaqulu llahu allah ceniiɗo ɗo wiya lahu alyawma amna'uka fabli allah wiya mo hannde min bo mi haɗete luttuɗo min bo mi haɗete moƴƴere am dedey ko mi hokkanno mi mo'anno ɗo an bo mi mo'antama kama mana'ata banno a haɗi fabla ma lam ta'mal yadaka ko a haɗi wato luttano ko juuɗe ma kuwayi na an tagi ɗum na an hokki ɗum hoore ma nden a haɗi ɗum ɓiɓɓe adama so kadi ɗum man ɗo ɗum kulni ɗum masine to a haɗi ɓiɓɓe adama ha duya ɗo an bo allah haɗe ha lahira na ɗum kulni ɗum donc hokku feesinan jeyaɓe allah an bo allah ceniɗo feesinane ɓi adama to siforama be ɗawre o siforama be gikkuwol ñiddugol aljanna firdawsi nde allah tagi ka o wi goɗɗo ɗawɗo wonata ha maɗo goɗɗo ɗawɗo wonata ha maɗo kanjum on ta goɗɗo laato o siforaɗo be gikkuwol ɗawre ɗum gikkuwol ñiddugol nden hokkugo to a yiɗi kanjum tan waɗu ɗum kellol ta yahu ɗaɓɓitu kellol ha himɓe hokkoɓe kelli wonko ɓe mbiyata kellol yo to heɓa jawdi ɗuuɗa to kanjum man ɗo ta tefu ɗum ha goɗɗo sam waɗiru kellol ma be hokkugo to aɗo hokkani a heɓan ko moye jon o laati o dokkowo o heɓan bo ngam to a hokki 10 a sowante ɗum ha yaha 100 ha yaha 700 goɗɗo dokkowo pat o laatata ko o ɓillaɗo kala dokkaɗo fo allahumma ati munfigan halafan kala goɗɗo hokkowo ka fu malaika e noon mbiyata banni kala goɗɗo hokkowo fu allah hokkumo ko sañjantamo ko hokki man ɗo nden no ɓe do'anta oya bo kala goɗɗo ɗawɗo bo pat kanko bo ɓeddanamo ɓilla wato ɗawre wala ko nafata ha duniya nafata ha lahira min kam miɗo andi himɓe mi andi ɓe haqqan miɗo andi ɓe dokkan mi waɗiran ɓe misal ha hokkugo amma ɓe ɓurdan heɓugo bo miɗo lornita qissa goto tum miɗo wolwa ha wajuji am ko ceede a waddi a signimo na noon o fuɗɗata sahugo a waddi 1 million a hokkimo ni o itta bana 50 000 ha nder maje ga o wiya yoɓu taxi hotugo to a sutimo oɗo majjina ceede ma o wiya mallu na ceede ma ɗe mi sigante min ka lissafi on mi sigante manda ceede ma ha am tan million re amma ɗe kaɗan no mi sigirta ceede bo o majjinan o hokkan machine nonno banno o hokkirta bo nonno o heɓirta so mi andi irin maɓɓe ɗo ɗuɗɓe to a laati a dokkowo allah riski ma a laati a dokkowo ni a wonan a heɓowo bo a wonan a keɓowo to nden o wiyata nda hadisewol muslim bo an abi zarrin qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم قال فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات فقلت خابوا وخسروا من هم يا رسول الله قال المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب ويو أبو ذر الغفاري في اللنين حديثه وين لادو الله صلى الله عليه وسلم ويهم بتاتو الله والوانتابه ñande dargal o laarataɓe o senataɓe e boya ngada nawnaka ɗo wodani ɓe alim ɗo ɓe mbiyata fa'il bi ma'na maf'ul ngam fa'il jaɓan ma'na fa'il jaɓan ma'na maf'ul wato alim nawka
ko nawnaka fa'il bimana maf'ul qala wa faqaraha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sene laado Allah jangi himɓe ɓe Allah wolwanta laarata noy o wino Allah wolwantaɓe laarataɓe senataɓe yangadannawo ka ɗo wodani ɓe ɗo annabijo se lorniti ɗum nde tati fagultu mbimi khabu wa khasiru ɓe ka ɓe dusbake ɓe perdi ɓe mbaɗi asar man hum ya rasulallah useni ɗum ɓe en qala annabijo wi arandejo man kam almusbilu ɓi adamajo mo yoftata limse mum saalo kolɓule ɗum kulni ɗum masine ɓurna himɓe fuu non noon jonta woni ɓurna goɗɗo mo yoftata limse mum ɗe caalo kolɓule modi ɓe mbi kala mo yofti funa to ɓe gaddi konnguɗi kam ɗuɗɗi amma na enen ka nassi ko wiɗo kan joni en jaɓata nassi ko wiɗo ngam ɗum be arabre ɗum wolwa ɗum laɓɗum ɗum wala haaje tawil feere goɗɗo mo yofti limse mum ɗe caali kolɓule o yoftiri ɗe ngam mawnitare na o yoftiri ɗe ngam ñaaƴo na o yoftiri ɗe ngam oɗo yiɗi ɗum na ko waɗi o yofti ɗe ɗo ka laaranaye enen kam nassi hadise on wi o yofti ɗe tan de pillake saydna aboubacre limse maako saalino kolɓule man nden annabijo wimo kanko ka o wonata nder himɓe yoftoɓe limse mum ngam ñaaƴo ɗo man ɗo modiɓe feere ɓe kujjori ɓe wi to goɗɗo yofti ɗe ngam ñaaƴo on ngam mawnitare ngam manti ɗo ka ko saali kolɓule ka pat nder yiite woni ummugo iga kolɓule ɗo ha jippi ka fof nder yiite wonata to amma mi wi on nassi nda no nassi wardi be arabre en ɗon nana nde ko wi'a ɗon man ha nassi je ɗo kam na wadday khuyala ha nassiji feere o ɗo wi'a khuyala to amma bana ha ɗo kam na waray noon man ko nafata ka goɗɗo dayto ɗum tan hoosu sarlaji ma pat a yarana teela ta'ane ɗi usta ɗi warta ha dow kolɓule laata ɗo laaɓi ɗo seni a hisi bo yangada to amma to a wi a waɗan ɗum nder suuma e ɗo kam mi tammay teela man ñootante nder suuma e ɗo yo hakkilay yahan dow ɗo ko lebbi ɗiɗi o ɗo habda be limse je haala julde to an a be hoore ma a teelajo bo ta'anu hoore ma tan ta'u sarla ma a usta to en ɗon ha yimɓe tato ɓe Allah laarata wolwanta e bo noyno feere yanga dawol man tatabol wolwantaɓe laarataɓe senataɓe to ɗiɗaɓo man bo almannanu goɗɗo mo hokkata hokka waja wiya sinangam min kam wayne kay ñande kaza ka na nino na sinangam mi waɗannoma ni ka no a waɗanno to a hokki hunde ma sadaka kam useni habdu nde wona jeema no nde wonirta jeema a ñukkina sadaka maman a ñukkina a hokka no a ñukkinirta ka ɗon jur ta a hokka goɗɗo man nder himɓe kam salaka ko ɗume on a hokkata mo ko zakkata a hokki mo ha nder yimɓe ɗo ɗum waɗat mo haala nafsiya ni yimɓe ɗo laara mo oɗo jaɓa ɗo o wala ɗum mettan mo ayi on ñukkino a hokka mo amma bana zakka modiɓɓe jurmbi a wangina ko bo a yecca mo kanko man ala lagal a yecca mo ɗum zakka to amma sadaka noon kam a ñukkina ha wartan nanoma fu anda ko ñaamo hokki bana zaman jonta ɗo ɗum ɗo hoyi a yerɓana goɗɗo ceede ha téléphone tan a winda message ha ton man a wiya sadaka to a winday message ka goɗɗo ka hutinirtaɗe
to a yerɓanimo tan kam. Amma to a wi sadaka o laari o hoosan o huutinira o annda bo moy yerɓanimo, to ɗo a ñukkini sadaka ma. Amma a hokka be ñukkunde ma nden a wara ha nder himɓe a habda heɓa no haala warira a wolwira ɗum, a wonni hunde ma. Naafila ma ko a naafata ha saare ma, suumayeje ma, ɗorayeje ma, zikriji ma, jangde ma alqur'an, sadakaji ma, ɗum ka pat ñukkinu ɗum ta himɓe anda ɗum. waɗanu ɗum mo a waɗani ɗum tan, to heɓake mo a waɗani ma ta anda, bana sadakaji ma ɗo. To amma to ni a hokkan a wara a wolwa ɗum ka an woni nder mannanu kadi wajowo. Walmunfiqu sil'atahu bilhalifi lkadib, tatabo man goɗɗo mo nafkata sil'a mum be hunayere laatinde fewre, wato be man noon o waɗirta publicité hunde maako. Wallahi hunde nde boro 10 mi soodi nde, alhaal boro 2 o soodi nde, o wiya boro 10. Jonta kam a hulan nangugo ko lesti 10 kam ta a do'a mo, a haɓana wigo a beddanimo ko borola dow boro 10, ase o fewa. To irin filoɓe waɗoɓe banni kuje maɓɓe man marata baraka, ɓe ɗo pilo duuɓi ɓe jaynitittako. To walin Nasa'i bo no filliri hadisewol man, Imam Nasa'i o goto ha nder ashabu sunan, o wi almannanu bima a'ta walmusbilu izarahu walmunfiqu sil'atahu bilhalifi lkadib. Kanko bo ni o waddiri, o wi wajowo ha ko hokki be yoftowo limse mum daso, be mo umminirta daraja sil'a mum be hunayere laatinde fewre. To wala kulli hal ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo potti himɓe ɓe tato kam yangada nawka ɗo wodani ɓe. nden o waddani en hadisewol feere bo muttafaqun alayhi, o wiya nabi umama o andaɗo abu umama albahili, o wiyata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo allah qala wi, nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama wi, man istata haqqa mri'in muslimin biyamini, goɗɗo mo ta'i haqqe goɗɗo julɗo be hunayere mum, o hunori ha o ñaama jawdi goɗɗo julɗo, harrama allahu alayhi aljanna, allah harminanimo aljanna kanko kam, o nastata aljanna. Wa awjaba lahu nnar, allah wajibinanimo yiite. To o wino allah harminanimo aljanna, o wiyayno allah wajibinanimo yiite fu en mbiya e go woodi ha allah yarannomo resa ko ashabul arafi en to o jooɗo toon. Amma o sarrahani o wi o awjaba lahu nnar, o wajibanimo yiite. Faqalu, ɓe mbiyata ya rasulallah, wa in kana shay'an yasira, ko ɗum laati kungel pamarel funa, ko ɗum kungel pamarel on o huni o jafti goɗɗo. Derɗiraɓe, en numu boɗɗum, moy fu useni himana hoore mum, moy fu mara ƴoyre ni ko hisnata ɗum yahugo ha yiite kam. Kiitaji ɗon ɗuuɗɗi ha nder men, ha nder ummatore ɗo, haaje be maaji jaftugo jawdi goɗɗo on, ɗum mara kunayeje man fu. Ko ha kiitaji ɗi laataki kiitaji islama fu, to a yehi ɗo ɓe tefirte hunayere, ɓe mbiyete huna. An fu bo yaake a hunoto man ɗo ka aɗo diwta, an fu a andi aɗo waɗa hunde nde woɗayi ngam a fewan. To useni ko moyjo o andi oɗo mari kiita be goɗɗo dow bo o fewan ha o jafta on man on haqqe mum. Ndi munasaba jangugo men haala ka e hurum lewru suuma e ɗo, useni o yaha o wiya o yaafi kiita man o acci, o anilika, ɓuranan mo o perda jawdi on man je o jaftanno ɗo, o heɓa aljanna ɓuranan mo. To o wiyata
فقالوا بنبي يا رسول الله وإن كان شيئا يسيرا كودم كونجل بيتل قال وإن كان قضيبا من أراكين كودم لاتي قفل كتشي مانا بنا سواكي وال كودم لاتي بنا سواكي والني ونو جنبي on man be huna yere o jafti Allah harminani mo aljanna wajibinani mo yite qawluhu azza wa jal kongol Allah tedduɗo mawɗo o wi wa inna minhum la farigan wa inna minhum anduɗon ha nder yahuda en ɗo yani min al yahudi ibgo yahuda en la farigan yebre yani taifatan yebre wa jama'a e jama'are وهم كم بيقولي كعب بن الأشرف بمالك بن السيف بهيي بن أخطب بأبو ياسر بشعبة بن عمرو الشاعر ومن لاتي نجمو دندر يهودا اندو جماعة يلوون ألسنتهم تيوب دمدمهم يعتفون ويميلون واتو بتويا دمدمابي e milnade waslu layyi ko wiyete noon alfatlu waalitugo min gawlika ibde e konngol ma lawaytu yadahu mi ɓosli junngo maako iza fatalta ha to ni hande a ɓoslingo man kanjuma noon ha ton ɓe koosi ɗum ɓe ɗo milna ɗemɗe maɓɓe goonga kana ɗo darti ni se ɓe celnaɗe ni kadi ɓe mbolwa kuujeji ɗi henaaki ɓe ɗo ɓosla alsinatahum ɗemɗe maɓɓe bil kitabi be deftere mana sanjugo nde be sanjugo deftere yani bi tahrifi be sanjugo wa taghyiri e waylugo wa tabdili e wattitugo ɗi pat mana maji gotel wa tahriful kalam ko wiyeten noon ha lunga arabiya taglibuhu sanjuki nde wattituki nde waylitugo nde no nde woni an wacci accina waccumare no woni hoorande ha feere li anna al muharrifa yalwi lisanahu ngam goɗɗo sanjowo man ɗo oɗo tuƴa ɗemngal maako lelangal an sunani sawabi o accina laawol dartingol o lela o dilla ha fewre kadi bima yaati bihi be ko o waddata ɗum min indi nafsi ha hoore maako nda deftere Allah no wi kanko bo wara o hoosa o sanja irin majum ɗo waaji yimɓeji koosa dedei nafsi nden fassitira ɗum be giɗaɗi mum fassitira ɗum be giɗaɗi mum masalan goɗɗo marɗo fatul bari o lorto o laara ha hadise o lo wiyata ha haala ihsan o wiyata in lam takun tarahu fa innahu yaraka in lam takun tarahu fa innahu yaraka ha ihsan en andi en ɗo mari al iman wal islam wal ihsan to ha fatul bari to a laari ha dedei ko sarhoɓe gaddi ha mana hadisewol man ɗo woodi himɓe ɗon yiɗi wiigo ha dedei laawol maɓɓe ngol ɓe tokki worko ɓe mbiyata fana'u fukaraɓe ka andan ɗum worko ɓe mbiyata fana'u to ɓi adama waɗi fana'u yaake man o yiyan Allah ni ɓe mbiyata to o waɗi fana'u yaake man o yiyan Allah se ɓe ngari ha hadisewol in lam takun tarahu ɗo ɓe mbiya nda hujja man ma ha nassiyay in lam takun to a laati a wala a waɗi fana'u nden tarahu a yiyan Allah ni ɓe maniniri nden ɓe ngejjiti gayida lunga arabiya bo ɗon nahwu ɗon ko derke'en ɗo ɗo andi ɗum jaɓantaɓe ha ɗon man gayida nahwu ɗon to laatake no nonnon mana man ɗo ɗum laatanno ɗum jawabu sharɗi ngam in lam takun fukaraɓe pat ɗo andi in sharɗinkejo sharɗi bo maran haaje jawabu be jaza'u mum maran fi'lu sharti be jawabu sharti to nden kam in lam takun to nonno mana man no banno ɓe mbiɗon wonanno in lam takun to a wala a waɗi fanawu nden ka tarahu a yiyanno Allah ngam sei ɗum warda be jasmu sei ɗum warda be dow ɗum howan nden ɗo bo tarahu on windi ha hadise on
tarahu ɗo bo ɗo turi nden ka holli en na ɗum jawabu shardi na ɗum jawabu shardi to ɗo ga'ida nahu tan wari wangiti ɗum laɓɓindini na banno ɓe mbiyata man mi wi on lorte ha fathul bari on tawan ɗum bana mi wi on ɗo ɓe mbi in lam takun tarahu to a waɗi fana'u a wala a yi'an Allah to nonno bo tarahu on wonanno nden ɗo windi bo tarahu to ɗo holli en o fassitiri be giɗaɗe maako to irin ɗo ɗo waaji ha alquran be hadis fuu goɗɗo wara hoosa se o maninira ɗum deedey no o yiɗi ɓe annda bo keftata ɓe annda ɓe janngay keftata to na mi faman yaraka illam noy ɗo illam takun tarahu fa innahu yaraka ɗo kana ɓaawo fa innahu yaraka ha illam takun tarahu ɗo ha illam takun tarahu ɗo on ɓe gaddi muskila man ɓe mbi illam takun to a waɗi fana'u a wala tarahu a yi'an Allah ma abo hadise ol ka wino to a yiyata Allah Allah ka yiyete to a yiyata Allah ka yiyete sey ɓe mbaɗi wakfu ha dow illam takun ɓe mbi to a laati a wala a waɗi fana'u nden ka tarahu a yi'an Allah to tarahu a yi'an no Allah to non no mana man ɓe ittan no alifi ɗo en tawa no tarahu on fukaraɓe nahawu ɗo keewi ha ɗo ɓe mbiyan en komi wi on ɗo non ɓe andi ngam jawabu sharɗi ka ɓe andi howan to howan bo marata alifi on ɗo ngam wari be alifi ɗo ka ɗo turi to ɗo man ɗo wari do'i ɓe funkiti ɓe wangini majjere maɓɓe be aajo maɓɓe to o wiyata yo wa inna minhum la farigan aywa yalwuna alsinatahum bilkitabi ɓe ɗo tuƴa ɗemɗe maɓɓe be sanjugo bindol be tahrifi wa tagyiri wa tabdil ɗi pat mana gotel wa tahriful kalami taglibuhu ɗum waylitugo ɗum sanja ɗum an wacci daga to husitirde majum sanjita ɗum no ɗum woni wadda goɗɗum feere li anna al muharrifa yalwi lisanahu ngam goɗɗo sanjoɗo oɗo tuƴa ɗemngal maako an sunani sawab o acca deede laawol faandare bima yaati bihi be ko waddata ɗum min indi nafsi ya hoore maako qala alwahidi ɗum modibbojo on man wiyata wa yahtamilu an yakuna almana yalwuna bi alsinatihim alkitab o wi jaɓan ƴeftan ɗum wona mana man wona ɓe ɗo tuƴa ɗemɗe maɓɓe ha deftere liannahum yuharrifuna alkitaba ngam kamɓe ɓe ɗo canja deftere amma huwa alayhi ɓe accina nde no nde woni bi alsinatihim be ɗemɗe maɓɓe fayatuna bihi ɓe gadda nde alal qalbi dow waylitugo dow waylitugo ɓe canja ɗum ɓe canja mana man wa nagala al imamu fakhruddin imam fakhruddin razi o jaɓi ha gaffal o wi yalwuna alsinatahum ɗo manahu an yamadu ila allafza fa yuharrifunaha ɓe nufo lafzu ɓe canja lafzu man fi harakati lirabi ha masɗe lirabu ɓe canja ɗum ha masɗe lirabu tahrifan yatagayyaru bihi lmana canjol ngol waɗata mana sanja ngam to ɓi adama ɗo janga o wonni ha irabu kalimaji ni mana bo sanjoto masalan to ko turanno on o nasbi ko nasbanno on o turini mana man sanjoto fa'ili wartan maf'ul wartan fa'il be dalila o sanji masɗe to kanjum on o wi en to lirabu sanjini a tawan kadi ɗum sanji yatagayyaru bihi lmana wa hada kathirun fi lisani larab banni ɗo ɗo waɗa jurha bolle arab en fala yabudu misluhu fi libraniya to irin man dayata ko waɗugo ha bolle yahuda bo ha bolle ibraniya falamma faalu dhalika nde ɓe mbaɗi bolwa ɗum ɗo fil ayati ha ayaje addallati kanduɗe ala nubuwati muhammadin dow annabaku muhammad sallllahu alayhi wa sallam min attawrati ha tawreta kana dhalika sey bolwa ɗum ɗo laati huwa almuradu kanjum on muuya kadi min gawliya kan ha konngol maako yalwuna alsinatahum ɗo
yalwuna alsinatahum bilkitabi ɓeɗo lela ɗemɗe maɓɓe ɓeɗo milna ɗemɗe maɓɓe ɓeɗo ɓosla ɗemɗe maɓɓe bilkitabi ha sanjugo deftere wa qila wiyama innahum no kamɓe gayyaru ɓe canji sifata annabiyi sallllahu alayhi wa sallam sifa annabijo min attawrati ha deftere tawreta wa baddaluha ɓe mbattiti sifa man wa ayata rajmi be aya rajmu fu aya rajmu go goɗɗo jeenuɗo laatiɗo muhsinijo wa gayre dhalika be tanabolwa ɗum ɗo fu mimma baddalu ha irim ko ɓe canji wa gayyaru ɓe gayli litahsabuhu min alkitab ngam gikka ɗum kanjum ɗo ɗum ɓe canji ɗo ngam gikka ɗum kanjum fu nder deftere ɗum woni yani ko nufoto litazunnu ngam gikkon anna alladi harrafuhu hunde nde yahuda en canji wa baddaluhu ɓe mbattiti ɗum on gikka ɗum min alkitabi ɗum ɗon nder deftere alladi anzalahu llahu ala anbiyayihi anzalahu llahu ɗo no waɗani on ɓaawo man anzalahu llahu anbiyayihi teɓa worko yani min alkitabi alladi anzalahu llahu ala anbiyayihi ha deftere nde o jippini ɗum ha dow annabo en maako wala no wara derkendo mi wi on jaɓata ɓe jaɓanta en ko ha ɗo ma ala wala sakko ha ɓe jaha ɓe mbiya illam takun tarahu mana man ni ɗo ma ɓe jaɓata ɗo ɓuri famɗugo sakko je ha to o ato alladi anzalahu llahu deftere alquran nde allah jippini ɗum ala anbiya'ihi ha dow annabo en maako amma windira anzalahu llahu ɓe mbiyan fi'lu be fa'il wari toye maf'ulu maasi les waɗi anbiya'ihi ɓe mbiya kay nde ga sey en gadda ko maasi ɗum les ɗo ɓe tefa ɓe mbiya kay ala on wonata ha ɗon nden kam ngam to laatake no ala man wala kam wala no ɗum waɗira wala no ɗum hawtira o wiyata yo wa ma huwa min alkitab ɗum wonay ha nder deftere ɗum ɓe canji ɓe gaddi man ɗo ɗum wonay ha deftere nden kamɓe bo ɓe gaddi ɗum ɓe mbi nder deftere on ɗum woni o wiyata wa ma huwa min alkitabi ɗum wonay nder deftere ko peetel yani ko muyata dhalika alladi yazumuna annahu min alkitabi ma huwa minhu ko ɓe haƴata nder deftere ɗum woni ɗo ɗum wonayi nder deftere ko peetel ɓe pewan ɓe pewi on ɓe mbaɗi ɗum wa yaquluna huwa min indillah ɓe ɗon mbiya kanjum ɗo ɗum wari daga to allah amma wo ma huwa min indillah ɗum waray daga to allah sam ɓe pewan alladi yaqulunahu ko ɓe mbiyata ɗum wa yugayirunahu ɓe canja ɗum ɗo ɗum wonayi nder deftere wa innama karrara hada bilafdaini muhtalifaini o sanji o tokkiti ɗum ha ɗo be lafzuji ɗiɗi luuruɗi wa ma huwa min alkitabi wa ma huwa min indillahi waddiri ɗum be feere feere to ngam taakid ngam ha sembiɗina to ɗum wonay nder deftere ni na ɗum waray ha allah to ɗum hunde woore o waɗi ɗum ngam taakid kadi o waɗi ɗum be lafzuji ɗiɗi luuruɗi ma attihadi l mana hawtade bo mana man pat gootel ɗum wonay nder deftere be ɗum waray ha allah ɗum pat ɗum gootu li ajli taakidi ngam sabbu sembiɗingo taakid annda ɗum ha lunga arabiya wa yaquluna ɓe ɗon mbiya alallahi lkadiba ɓe ɗon mbiyana allah fewre wa hum yalamuna alhal bo ɓe ɗo anndi ɓe pewan yani ko muyata annahum no kamɓe kadibuna ɓe fewoɓe wa qala ibnu abbas abdullah ibnu abbas wiyata habru hadihi l umma abdullah ibnu abbas oɗo heftore be wiigo modibbojo ummatore nde en bolwi qissaji maako ko ɗuuɗi to kanko man abdullah ibnu abbas ɗo o wiyata inna al ayata nazalat fi lyahudi wannasara o wi aya man ɗo ka jippi ha yahuda en be nasara jami'an ɓe fuu ngam woɗi wiɓe ka jippi ha yahuda woɗi wiɓe ka jippi ha nasara woni ibnu abbas wi ka jippi ha yahuda be nasara fuu
ɓe pan maɓɓe jami'an ɓe fuu wa dalika bolwa ɗum ɗo annahum no kamɓe harrafu tawrata ɓe canji tawreta wal injila be linjila fuu wa alhagu fi kitabillahi ma laysa fihi ɓe kewtini ha deftere allah ko wala nder maare ko ɓe tawi ɓe mbaɗi kamɓe derɗiraɓe en gettumu e allah ɗuuɗi ha dow men en keɓi allah renani en deftere alquran ɗo ka sanjatake jawmirawo yecci en ɗum ha nassi alquran inna nahnu nazzalna dicra wa inna lahu la hafidun ko ɓinguel o noon canji alquran o heftan ɓe mbiyata ha suratu ali imran to ɓe canjino ɓe canji waman yabtagi ɓe mbaɗi waman yabtagi l islama dinan fala yugbala minhu ɓe itti gayra ɓinguel on ɓe mbi hefti ɗum ɓinguel pamare on holli baba mako oy baba ɗo kana na noon min janggiri on ɓe kefti to irin kuje banni ɓe ɗon mbaɗa ɗum ha alquran ko ɗuuɗi amma ɗum yahata to ɓe puɗɗi ɗum ni yimɓe kefti to ɓe puɗɗi ɗum ni yimɓe kefti ɗo nder moƴƴeɗe allah hokki en to ɓe canjanno nde canjol man tabita min be magana en majjina en dursay en keftata be ko nandi be men ka panna majjino amma allah waɗi ɓikkoy ni keftan gecca en ko en dursay man ɓikkoy ni keftan ngara gecca en to kadi derɗiraɓe haala tiiɗugo ha jangingo ɓikkoye man alquran ɗo bo useni en daru ha man en daru ɓikkoyji men duusa alquran alhamdulillah akhiran yimɓe kuusitani ɗum ceyni ɗum masine jangirle ɗona nder wuro men ɗo ɗuuɗɗe ɗe yimɓe dursata alquran allah ceniɗo warjo yimɓe je waɗi jangirle man allah ceniɗo fonduɓe ɓe kuugal lamgal to yimɓe bo kirritake ɗon jaara ɓikkoyji mum amma en ɓeddu hirritago en ɓeddu yaarugo dursugo alquran ɗo ɗum hunde tilimde modiɓɓe naane ɗo pat wala modibbo mo dursay alquran hidde ko ha pukarajo fuɗɗa jangugo se o dursa alquran tawa nden kanjum man ɗo dalila dursugo alquran man ɗo allah maɓɓitana goɗɗo fannuji pat o janga o faama a nana goɗɗo dursi alquran o duuɓi jeeɗiɗi o dursi o duuɓi jeetati o duuɓi sappo e go'o sappo e ɗiɗi farda a nana modibbo na modiɓɓe ɓoyma ɗo o waɗi duuɓi sappo e joyi o dursay alquran min be ma bo duuɓi no en mari en dursay to kadi en mbaatu hakkilo en jaaru ɓikkoyji men to a yiɗi ɓinguel ma janga waɗa modibbo handita yimɓe ni dursinum alquran kam alquran ka o dursa allah maɓɓitanan mo ko lutti man o faaman amma to alquran dursaka modibbo ɗo waaja aya ka o hujjorto o heftata modibbo on waajan kana to a wari a yecci ɓe nda hunde ni kana sa wiyaɓe allah wini annabijo wini allah wini aya man a dursay annabijo wini hadisewol man a dursay na hujjorago man na saɗi yimɓe feere bo ɗon ɓe janggay amma kamɓe on woni kamɓe mi anda ko yimɓe pat ɗo fotta be maɓɓe no ɓe yamtatan masala on amma ɓe mbiya mi yeccaɓe be hujja man fuu mi yeccaɓe be hujja man goɗo anda no nangirta on o wiya yeccam no mi nangirta o wiya ma se a yeccami be hujja miɗo fotta be irin maɓɓe se a yeccami be hujja to kadi hani goɗɗo dursa alquran kam to ni hande o haɓɓi o tefan andal o dursa bo hadise ngam o heɓa o hujjoro ɗum o heɓa bo o mara base diina o anda deedei ko o fitoto ɗo ɗo laaɓi ngam oɗo mari hujja ha deftere allah be ha sunna nelaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam en ɗon bolwa tum en ɗon mbiya babe qur'anu man jangete ha wuro men ɗo en ngeebi ɗum amma nde mi wanci seɗɗa mi laari bo mi tawi na hila wuro men ɗo ha gure jurɓe ɗon ngeebi jangirle alqur'an man no woni yeɓare man ɗum ñiɓatake en ɗo mari jam en jawle ɓe allah halfitini jawle amma ha fattude fo on ngari on tawi ɓikkoy ɗon daso ha nder ndondi ɗo wuuɗo ha leddi nonnoon ko ɓe jangata alqur'an allah hokkima hunde aɗo jogi wawugo waɗango ɓe jangirde ɗo ni a wawata
to hunde pat se to Allah hirriti goɗɗo jonna nda ha yaasi ɗo nde mi warata pat min kam mi laaranto min numa dabare ma noon mi wala dabare man laare ɓikkoye de heewi ha yaasi ɗo naane ɗo ni miɗo jooɗi nder mota min numi ɓikkoye ɗo nder naange ɗo ɓeɗon jooɗi ha ɗo ɓeɗon janga kamɓe ka ɓe annda daraja ko ɓe jangata ɗo baaba maɓɓe on anndi waddi ɓe amma na waddi ɓe resi ha nder naange ɗo na torra ndawreele qur'anu ka sike laataaki mo tokki diina ka pat se o laate o jawniiɗo o gudinaaɗo o torrotooɗo nana noon na kanko on ɓurdanno daraja may gidaajo feere laara le heɓa babal haa nokkure wonde feere o ñiɓa janngirde mawnde ngam haa ɓikkoye man ngoni ɗo fuu yaake mi wi on ɗo naane ɗon ɗon ɗo mi numi kanjum fuu mi wi jonta to taw wolwi wi ɓe ngara ɓe ñiɓa foti goɗɗo wi'a ñiɓan amma ta toye o ñiɓata ɗo ɗum dow laawol ngomna haa to o ñiɓata janngirde man mi ɗaggi haa ɗo ngam to laati no wolwa ka fu nde en ɗo mari ɗemde gana en bolwan en mbiyan mo mari haaje yiɗi mbar jaari ha lahira fo wara ñiɓa amma to o wari man to o ñiɓata babal wala to goɗɗo feere e gonnuman o wi'a ha fattude kaza miɗo mari hectare ji ni goɗɗo feere wala ko meta no gasi joyi a ñiɓa saare mum o nani goɗɗo ɗo mari hectare ji ɗo mari Allah halfitini yimɓe kuje duya ɗo amma faamugo ha jeera ɗum on salori amma Allah halfitini yimɓe goɗɗo feere o marana hectare temerre nane bana mi wi on ɗo ha nder ngawdere ɗo o marana hectare temerre bal ɓuran fuu ɗon goɗɗo kam ha en jooɗi ɗo ni o wiyan min ma miɗo andi wayne ka ɗo mari hectare temerre kam to ha hectare ma temerre ɗo tawu hectare gootel le a ta'a hectare gootel a hokka jawmu jawdi a wiya mo nda min kam mi waɗi wakfu babalam ɗo an bo war yiɓule janngirde may gidajo tata bo wiya min bo mi efti ceede malluman lebbi 12 ha hitande arandere ɗo kam mi hoosani en malluman o ɓuran boro temerre na ɓe kayɗina ɓe mbiya mallu on o yarata boro temerre mallu bo saali boro 30 na derɗiraɓe mallum fuu ɓi adama o sefnan kanko fuu o yiɗi boɗɗum bo o yiɗi belɗum bo goɗɗo feere efta o wiya min kam mi yoɓan mo hitande arandere lebbi 12 1 million 200 o wurtina ceede man ko hatta banni waɗugo ha men to ni en laati en gettan moƴƴere Allah en teddinan bo deftere men na wala ko hatta ɗum waɗgo amma ɓikkoye ɗo wuuɗo nder ndondi ɗo wuuɗo nder mbulwuldi saɓɓa carton jooɗo ndaare de ha janngirle arabiya ɗo ngoni ndaare ha janngirle yimɓe duya bo no woni janngirle ha wuro men ngawndere ɗo ɓe mbaɗani en jonta ha école ji secondaire ji ɗo goɗɗo pat jooɗo be table mum na université woni oɗo mari be table maako be ordinateur maako amma janngowo alquran kam carton on saɓɓata jooɗo limse maako ɗo wuuɗo nder mbulwuldi nonnoon kadi ɗum ɗo derɗiraaɓe en ngeeɓi diina men on en ngeeɓi yehi sabbibinani en ngeeɓi deftere men deftere alquran ɗo ha ɓe janngata ɗo sey to a yiɗo seeki sankiti ɓe ƴamatam tum useni defte je ɓikkoye janngirta seeki ɗo kan no mi watta ɗum mi wula ɗum na ko mi wasa mi ira hollima ɗum ɗo waɗa partout to kadi ɗum ɗo useni en mbaatu hakkilo ha julɓe ngoni pat na hil ha mi nangawndere ɗo mi wolwani teddine janngirle arabiya teddine janngirle alquran wonon ɓe Allah halfitini jawle ɗiɗi on ɗo reena on ko on dilla on acca jawle man ko ɗe natta ɗe acca on no waɗi pat ɗum masibo anon ma yacci jawdi man ma ɗum masibo kayri on timmi accima ma ɗum masibo useni ta'u ha nder ton ɗo ko a waɗanta deftere Allah babal janngete ɗum laata ɗum mbar jaari ma ha lahira a yaha tawta ɗum ɓurante dow aɗo mofti aɗo ngaato nonno aɗo aynata dalayel ma sola nden a dilla acca ɗum ɓikkoye ma bo waɗantama wakfu ta tamma to a maayi ɓikkoye ji jonta mi yiyata ɗo ɓinngel waran wiya hami waɗana baaba wakfu useni muñe hidde ko en dona ɗo en ittu 10,000,000 kam en ndesa ha sera ni en mbaɗana baaba wakfu berɗi ko en jaɓata ko kanko o hefti o wolwi banni man ɗo ɓe jaɓata ɓe mbiyan mo waɗu ha nder geɗal ma
mini kam geɗalamin kam mini kam min dona to kadi derɗiraɓe mi wolwi mi juttini ha haala alqur'an amma mi yecci en bo goonga to en jaɓan kam en kabdu en moƴƴitinan nokkuuje jangirle men ɗo useni toye ɓe allah famni ɓe allah halfitini jawdi nden famni ɓe bo laawol ngol ɓe tokkoto ɓe njaha aljanna ñiɓane en jangirle alqur'an ɗo en ɗo bukaɗe en ɗo mari ɗe islama ɗo julɓe ɗo ɗum ɓanndu wooru ta laata an nde a wala ɓinngel janngoyel ko nde an aɗo mari aɗo yoɓa ha feere ɓinngel ma ɗo jannga ta tamba min fuu mi woodi bawɗe man keddu en ma pat wala ñiɓan julɓe pat a heɓra ɗum mbar jaari allah fondu en famnu en o billahi tawfiq